soge utama, tambi utama, lala sedama, futa he utama. En he uti futa, futa katufunde waliabe holo rabe. Gente, nebbanai urilang, kusanai urilang, en he uti kauro, kenum bubu kuwi filang. Nai dinjiri lope jibama cebe sirama lantam fullama tuppangal monnama dabeji din bannama ko kawuro wona naggebe indemu ko honto mage e nyale mage woni ko honto artirdi wontiri wonowe e ngari wonowe kayari si anani naggeno fifo pette asira kormo wubana yimbe andunge fondali e pullo wuro si wanadu ngebubira wandiya ngender lokum bifi mi wi gente tuppangal mon nama allu wale karambola dama bindol windama lotama naydi yarnama gente pullo wuro soriye mukkal mu wakike sasa haylitu gordu hikike yeso ka cippi itti wo wonge watta minani be wiya wo mo biray babba ko wawro hippoto si wanadu ko gandi dingo si wata si anda fi nagge a jokkata pullo wuro noddirowo nagge inde magge nge nana ko pullo wuro woni odimo mi wi nagge tagirange piggal hay singe mayi guringi ko tabalde wadete pie ko pullo wuro woni odimo a sendata